عليكم ورحمة الله وبركاته. bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe en garti kadi e windande men hande. Allah wallina on noon mi holli on masɗe pular mi wino on masɗe ɗe ko ɗo tan ɗe kaaɗi a mawɗo a tokoso a poɗɗo ko ɗum ɗo a masata e nder masɗe muɗum ari ardi wala saha noon jiya a goto ne waɗi ndani ni hatta tan ko a woni ɗon wadde ko jangate a ko ɗo haaɗi rewi hen ko oɗo o wiyete e ko masgal tokoso makko wayni ko masgal so waɗi ni ko masgal kono ko porgal ko ɗo polle jaltata ɗo e ɗo ko porgal on ji ɗone ko i mawɗo pesa less pesa dow tokoso ni to mbatta toɓɓa ɗo powɗowo mbaɗa goto mbatta goɗɗo toɓɓa ɗo gasi a fooɗi oɗo ko masgal ko o wiyete mawɗo o noon mbaɗani ha mawna wiye o mawɗo tokoso famɗa powɗowo one famɗa ayi ari ardi ɗo woni masɗe ma pular heddi ko ngal ɗo ene wiye u mawɗo tokoso o nani u poɗowo nani ɗo tan jangata mbawa ɗo hankadi ko wiyete masgal pular ko ɗum ɗo tan jangete hen mbasa jiiɓade e tampinde hoorema e tampinde janginowoma e namde o tan etoɗa wawde sa wawi ɗon kadi masɗe ɗe jalti hankadi ko wiyete masɗe pular a andi hen daɓɓe ɗe a andi hen poɗoje ɗe nani ko joyi tan haaɗi ayi goo ɗiɗi tati nayyi joyi ɗo ko mawɗe goni ɗo ƴetta ceerdal muɗum hadema jiiɓade ngara ceernda ɗo ay ɗo ndewa ɗo hadema jiibde hoorema tampina janguinowomo o ayi ɗo kadi ngara ndewa ɗo ayi ɗo ceernda ɗo ha mbawa dañde ɗo aɗa faltoro ɗum hatta ko gotum ayi jonon kadi mbaɗo kadi jiidel ɗo less ɗo sa wawa lim ɗum tawaɗa anda ɗo woni goo ɗo woni ɗiɗi ɗo woni tati ɗo woni nayyi ɗo woni joyi wadde a faami koɗe joyi tan haqqille ma wasa yaltude ɗo ganda tati goni ɗo ko a mawɗo wiyete ko ni wayata e mawɗo ni wayata i mawɗo ko ni wayata o mawɗo ko ni wayata u mawɗo ko ni wayata a na wayni so wayni ko a so wayni ko a on faami ɗon jogadi so waɗi ni wona a poɗɗo ko gotum no wayni mbasa tan jiiɓade hen so wayni ko a so wayni ko a so wayni ko a poɗɗo so wayni ko a poɗɗo on jiide mbasa wi ɓo wona ɓorde wona ɓo wayani o ko ni wayata on ji wona ɓaade ko a mbimi on wadde ɗo ko a mawɗo
a tokoso a poɗɗo ɗo ko e mawɗo e tokoso e poɗɗo ɗo ko I mawɗo I tokoso I poɗɗo ɗo ko o mawɗo o tokoso o poɗɗo ɗo ko u mawɗo u tokoso u poɗɗo wadde masɗe ma pular ko ni poti mbiya ay mas ay ɗe masɗe ay ɗeɗen masɗe pular ay punen a jangina pu ay laa masɗe pular ay pooɗa masɗe pular ko ay konani joyi ay joynani joyi tan tannani ay tan gasi windaɗo joyi ma nani joni noon mbiya ay hen joyi hen mbaɗani ay hen joyi poɗata ay pooɗa pooɗa ta hen joyi poɗata a ɗeɗe poɗta ay poɗata joni noon ne wayno goɗɗo naade maɗe mbiya a e I o u a faami mbiya kadi so aɗa ay so aɗa mbaɗani so aɗa fooɗa ay so aɗa fooɗa ay pooɗa so aɗa fooɗa ay fooɗa ay so aɗa fooɗa ay ko ni ko ni ko ni hono noon gaddanama no ne fodirte ni mbaɗani a e I o u gasi paama no moƴƴi ɗum ɗo tan hakkille ma yowitto wona ngal ɗo ma alluwal gotal a gayni jangde ko wiyete masɗe pular pooɗoje ɗe mbasata fodde ɗe a faami ko kala ngo moƴƴi de haqqille ma tan wasa woɗɗoyde e jiiɓade ɗo tan mbimi ya toppito ganda ɗum mbawa ɗum certa e majjere hankadi masɗe ɗe jalti booɗe kewani on pamode ɗum ɗo woni poole ɗe aɗini ɗum ɗo fof fotte aɗi ardi
ɗo so ɗiggi han kadi andu a serti e majjere polle on certi kalɗo foyete iwade ɗo ganda noon kala ko alkule ngal binduɗa e alkule he ɗeɗo joyi mayi hen gotel e majje ma woni ko ngal ɗo walla ngal ɗo walla ngal ɗo walla ngal walla ngal walla jiya tokosa ɗe ngal ɗo walla ngal walla ngal walla ngal walla ngal walla jiya poɗɗe ɗe jiya oɗo walla o walla oɗo walla o walla o ɗum wayi sa ƴeewi nder ɗo aɗi tan moftanima yahano hande ay ɗo a nan ɗo o mon ɗo en ɗo e o mon ɗo ay ɗo u o mon ɗo ay ɗo a poɗɗo o mon ɗo ay a poɗɗo o mon ɗo ay ɗo o mon ɗo ay ɗo o mon ɗo ay ɗo a o mon ɗo ayde wadde wawa yaade gaga majji ay o mon ɗo ay nanɗo ay o nanɗo ay ay nanɗo ay nanɗo ay nanɗo ndeke noon a wawa yaade gaga majji ɗone o nani ɗo ko a nani ɗo ko a nani ɗo ko ko porgal nani ɗo ko a ay ɗo kadi ko o ay ɗo ko i ay wadde andu tan masɗe ma ko ni mbayata ɗo tan jangata mbawa ɗo teskuyema teskoɗo hankadi jangde ma yaawi alkole ma ɗe jangonɗa ɗe ɗo ɗe masete so ɗono wawaki andu jangde ma yahani ko ɗo garata mbawa ɗo hankadi wiye aɗa masa joni noon en jangina ba masanoma en jangina ba masanoma en jangi ɓa masanoma en jangino da masanoma en jangino ɗa en jangino ca ɗeɗo joyi jangama ba ɓa ca da e ɗa ɗeɗo joyi jangama masama ɗo masira on paami ɗon nde ba masetende ɗo itta masoya nde ɓa o masetende ɗo itta masa nde janguɗen caande ɗo garɗen ittuɗe masɗe masoyɗen da o ko noon ɗa o ko noon kay keddiɗe fof ko noon wadde ndeɗa hundende teskuyenani ƴette kadi mbatton ɗum e gandal gande moɗon jangue ɗum mbawe ɗum bisimillah janguen ɓaren a mawɗo e mawɗo i mawɗo o mawɗo u mawɗo a ne wayni e i o u ɗo ko mawɗe ɗe mbimamuɗo ko mawɗe a mawɗo e mawɗo i mawɗo o mawɗo u mawɗo a tokoso ne wayni e tokoso i tokoso o tokoso u tokoso ɗo ko a poɗɗo tokoso ɗo ko a ganam ɗo e ɗo ko gotum oɗo haqqilo jiiɓo ɗo tan janguɗa nani ko gotum a mawɗo a tokoso a poɗɗo ɗo ko e mawɗo e tokoso e poɗɗo i mawɗo
I tokoso I podɗo O mawɗo O tokoso O podɗo U mawɗo U tokoso U podɗo ari herdi ɗo ko mawɗe ɗe goni ɗo ha gandade mbawa teskade ɗe so woni tokosal mbiyon a o noon ene wayni mbimami a podɗo ene wayni kadi ene wayni nani ene wayni mbimami nde windironi wayni sa yi bindiɗo ni ko gotum baɗɗo ni ko gotum on paamiɗon de on jiiɗum wadde a mawɗo a tokoso a podɗo a ma gasi e mawɗo e tokoso e podɗo a gayni I mawɗo I tokoso I podɗo a gayni I O mawɗo O tokoso O podɗo a gayni O U mawɗo U tokoso U podɗo a gayni U ga noon ko haa tan ha mbawa andude ɗe naate nder haala he ɗo joni ɗo henne masɗe pular ko joyi tan haɗeni famide joni ɗeɗe joyi aɗa hen mawɗe tokose polle hatta ko ɗo haaɗi joyi haaɗi o wi hen ay hen joyi hen joyi pot ay ɗo ta potta holɗen mbiya a e I O U non ko goto wonɗo goto a goto foɗata e goto foɗani I goto foɗani O goto foɗani U goto foɗani ɗo ɗon o wi so aɗa fooɗa ay ɗo woni so aɗa fooɗa ko ni honon mbiyani a wadde ko a goto wonno aɗa fooɗa ɓeydu goɗɗo wona a e goto wonno aɗa fooɗa ɓeydu goto wona I goto wonno aɗa fooɗa ɓeydu goɗɗo mbiya I O goto wonno aɗa fooɗa ɓeydu goɗɗo mbiya O U goto wonno aɗa fooɗa ɓeydu goɗɗo mbiya U wadda faami ɗo fooɗani ɗo ene fooɗi ɗo ne wiyete a ɗo ne wiyete e ɗo ne wiyete I ɗo ne wiyete O ɗo ne wiyete U ene fooɗi mbiya ala ɗo ne wiyete mbiya a ɗo ne wiyete mbiya ɗo ne wiyete mbiya I ɗo ne wiyete mbiya O ɗo ne wiyete mbiya U ene fooɗi mbiya ene fooɗi gasi joni noon janggen ɓaɗen a mawɗo a tokoso a poɗɗo e mawɗo e tokoso e poɗɗo I mawɗo I tokoso I poɗɗo O mawɗo O tokoso O poɗɗo U mawɗo U tokoso U poɗɗo alhamdulillahi rabbil alamina en timmini windande nde ƴette kuɗi mon e carnet ji mon mbaɗi ɗon jangon ɗigga on koola koye mon ƴeewe bawɗo ɗakkoɗon sara makko o holla on o walla on ha jiyon lawol on yamune walla on nodde en 00 221 77 906 14 81 mbaɗon yaya mbaɗon li jiyon whatsapp o garon caggiɗum sakkere mon on caggani ɗum jinmi yo Allah wallu kadi yo Allah newnu yo Allah ren ko musidɗo mon guiɗo mo saabu Allah yaya li ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam